أريدك فيما تريد وإن لم تؤتني وإن لم تدعني فيما أريد فيما أريد أتعبتك أتعبتك فيما تريد فيما تريد ثم لا يكون ثم لا يكون إلا ما أريد إلا ما أريد أبي آدم وأبي آدم كنت جدا يوما wonko jidda yo won min Allah wonko jimmi yo won min Allah wonko jimmi yo won sa tawtika sa tawtika de ko jimmi yo wonko de ko jimmi yo wonko ko jidda wo yo wonko jidda yo wonko wallumaano dum woni o wallumaano dum woniri ko jimmi yo wonko non ko yidi yo wonko kanko Allah tawi a jabaani dum yo won a jabaani dum yo won mi tampin ma hen mi tam o tampin ma hen tampa hen no feewi tampa hen no feewi ha tampa ha tampa jiya mbiɗo waɗa jiya omo waɗa kanko Allah ko yinno wadde ko ko yinno wadde ko aw ala ko mbawɗa hen an ni Allah wondi e jiya ni Allah wondiri e jiyaɓe muɗum sa jogui oɗo tawhid o wi so tawi aɗa jogui o tawhid kala julɗo kala julɗo a yiɗat ɗum jiɗana ɗum jiɗana ɗum ko jiɗanɗa hoore mako Allah rokkamo Allah rokkamo rokkuma annen kono so wayani noon kono so wayani noon Allah ɓeydanamo Allah ɓeydanamo ustanma ustanma aw ala ko mbawɗa e ɗum jiɗodirene koye o wi yon jiɗodire koye men ɗum so wona ko ɓeydi o wi ɗum so wona ko ɓeydi ala ko ustata kala mo haalananima ɗum kala mo haalananima ɗum haalananima ko nafanma haalananima ko nafanma jiɗodiren e koye men jiɗodiren e koye men jiɗen julɓe fof jiɗen julɓe fof jiɗen tijjaniyankoɓe jiɗen tijjaniyankoɓe fof so Allah rendinima e neɗɗo so Allah rendinima e neɗɗo to diine to diine o rendinima o rendinima e neɗɗo e neɗɗo to tijjaniya to tijjaniya o rendinima e neɗɗo o rendinima e neɗɗo to endam to endam ala ko heddanma ala ko heddanma e makko o hunde fof on dendi o hunde fof on dendi hankati kala ko ustuma kala ko ustuma ene ustamo ene ustamo so andi so andani so andi e so andani kala ko ustimo kala ko ustimo ene ustuma ene ustuma sa andi e sa andi e sa andani fof ko ni ɗum wayi o wi ko ni ɗum wayi e ndam so neɗɗo andiri ni so neɗɗo andiri ni ma o won ma o won nanelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nanelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam sifori juurɗo sifori juurɗo ni ko wi ko wi almuslimu almuslimu man salima almuslimuna man salima almuslimuna min lisanihi min lisanihi wa yadihi wa yadihi o wi wiyete juurɗo o wi wiyete juurɗo komo juurɓe kisi komo juurɓe kisi e ɗemgal mum e ɗemgal mum ɓe kisi ɓe kisi e junngo makko e junngo makko juurɗo o wi juurɗo mo wiyata juurɓe mo wiyata juurɓe ko fotani wiide ɗumen o fota ko fotani wiide ɗumen o waɗataɓe o waɗataɓe ko fotani wadde ɓe ko fotani wadde ɓe o wiyete juurɗo o wiyete juurɗo kono juurɗo kalowo e juurɓe kono juurɗo kalowo e juurɗe ko fotani haalde ko fotani haalde walla baɗowo juurɗe walla baɗowo juurɗe ko fotani wadde ko fotani wadde o nelaɗo Allah wi o wi nelaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam ko jeyaka e juurɗe o jeyaka e juurɗe on saabu konngol ngol ina laaɓi car saabu konngol ngol ina laaɓi car almuslimu almuslimu wiyete juurɗo wiyete juurɗo man salima almuslimuna man salima almuslimuna ko on mo juurɗe kisi ko on mo juurɗe kisi min lisanihi min lisanihi e ɗemgal mum e ɗemgal mum o yedihi e junngo o yedihi e junngo mum ɗum kay ne laaɓi car ɗum kay ina laaɓi car yo Allah rokku en wonde juurɗe yo Allah rokku en wonde juurɗe yiɗodirɓe e koyeyiɗodirɓe e koye mumen bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kala emen jaggunoɗo lawol ngol kala emen jaggunoɗo lawol ngol yo ɓeydo tinnade hen kala jaggunoɗo kala jaggunoɗo yo ɓeydo tinnade